Majalisaru minista en lesdi Naajeeriya les Ardungal Bola Ahmad Tinubu waɗi jonde ha fadorde lesdi Naajeeriya wato Asorok. Tawaɓe ha jonde man ɓawo Tinubu wodi ballowo maako Alhaji Kashim Shetima be takku minista en ngomnati Tinubu majum fuu. Nder ko majalisaru man fottini ha yake jonde maru kanjum woni hunnuki Mrs. Easter Didi W-Jack dow darde ardiiɗo huwanooɓe ngomnati mobgal lesdi keso wato Head of Service of the Federation foddeko o jooɗa dow korwal maako ha jawleeru man. Yaake o wolwanno ɓaawo hunnuki ardiiɗo keso majum, Tinubu umri Mrs. Easter Didi W-Jack hollatiiɗal ha doggingo kuuɗe muɗum bana no mo o roni korwal majum iga muɗum waɗi ndenno. Nden Tinubu yelani mo hayru. ɓaawo wurtaago iga jawleeru ngam moftorde ha faada wato Aso Council Chambers, Mrs. Esther andini tefooɓe kubaruuji dow ko o yelata hebbitingo ɓaawo maggaago dow korwal ardungal gollanooɓe ngomnati mobgal lesdi Naajeeriya. So I would like to say that I'm looking forward to building. Miɗo taskitani waɗugo ko handi ngam tabbitingo dabareji kesi ɗi ngomnati wurtini ngam sattingo be moƴƴitingo shanu kuuɗe heɓi nasaraku. Can be more effective and more efficient to deliver on the renewed hope agenda. Kanko ma Mrs. Fola Shade Yemi Esan jippuɗo dow korwal ardungal huwoɓe man sawri huwoɓe ngomnati banni. All public servants must understand that they're here to serve the nation. Huwoɓe fuu anda ɓe nasti kuuɗe on ngam huwango lesdi, wala goɗɗum bila jagganki lesdi. Miɗo tora ɓe bo ndeni fuu ɓe ardina jahol yeeso lesdi ha ko ɓe ngaɗata fuu. Be ɗo mi tabitini Naajeeriya hewtan darde nde ndi handani hewtugo. Congratulations.